jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e nder jewte dingiral tawi koye deftere wiitende pinal men nde hammi li tawi ɗo joni kalten ɗo ko sorbo suro e duuso ina jeeya kelmedi dingiral ko wiyete sorbo wiyete sorbo ko ummade nokku ara e nokku goɗɗo tawa nayimo ko dartoyde suka debbo sorbo kadi ko surga tan heeruri ɗum ina wona hakkude leegal e leegal wuro e wuro walla e diwan e diwan surga jahowo sorbo ina yaka hen sahaji tawa ina andi mbomiri umminde ɗum kono kadi ina wawi yaade sorbo tawa hay suka debbo goto umminani ɗum sorbo o kadi heewi jippade ko kijum gorko ko on kadi heedata e gueɗe makko wonto yontede suka debbo yettoro suka gorko ina wawi jippade mo kono ɗum heewani ɗum fawi koye kellifoyagol on e wellitade mum juɓɓude dingiral ina rokka suhaɓe ɓe andude ko ummini moni kala jippaɗo waɗan erago e guijiraɓe mum hirde waɗe ha jamma jengga ko nden jaatigo waddatamo emo ari dartude o walla goɗɗo ɓen birnido fawade e keeri dingiral e rendo ngo tawa ko yewtude tan e soccodirde ha e zirgodirde jahowo sorbo heewani yaade goto ko ɗum waɗi so wona taw to yeehi to woɗɗu walla o sura toon o heewi yaade ko jamma o warta e nder hen so tawi to yeehiro o andaka toon walla tawa ko garɗo e wuuro tan ɓe jiiɗa teddindemo omo heewi namdede hol wutte o ɓoori ni ngal namdal firti ko hol hinde makko saabu dingiral ina hormi ko rendo ngo lelni ko namdal ngal kadi ko ɓettirgal hakkille e pinal corbowo saabu so wawa jabtade ngal namdal firu hippingo ma ande o wona pinɗo no feewi e on saaha o waddete koyemo tolnodiri hakkille saabu ko saami foof eko hoccata ɗum lelgo rendo ngo lelnani suho kadi addi ha corbowo so ina yaha wuuro namdeta he ko yahata so yettima kadi wiyata he ko adduma yidde yiɗede beelem e moyo dingiral e jokkodiral ina jeeya ko addanta surga yaade sorbo kono kadi ina aranamo nelanede so tawi ko jontade nokku makko suro noon ko fannu goɗɗo helmere nde seeka koye baɗal surde e firo mum ɗimmo suro ko suka yilloto wuuro ina wona gorko ina wona debbo taw kadi addimo ko haaju keeriɗo on haaju ina wawi wonde golle nelal jokkere ndam eno way noon wuuro ngo ari ngo wode giƴi ko nanggamo salo hoota nde o foti hodde nde waɗanamo hirde teddungal so surga walla mbomri surama ko gueƴiraɓe foof kawritta mbaɗa hirde ngawa abbere gilli e teskuye etene kadi ɗum jibinta haala saabu ko baɗal rendo keftinagal to ari ga wiyetake ko haɗimo hodde to ummi to wiyetake holko waɗanno toon suka eno huɗortono ni yillade nokku ha hoota tawa suraka ina hen sahaji so won gantu mo curaɗo o rokki kijiraɓe makko cuuɗan paɗe makko walla sakkos makko o yiɗa hodde o ronka ko hen ni ina hen ni koye duuso diftoto ko sakkos makko walla paɗe makko ɗe beele omo hayre hodde so tawi ko mbomiri sura so omo hoota wuuro mabɓe omo nawra ko ina andina gueƴi o hen to yanoto o teddinama toon
ina wona sukara, biskit, warga, feggere, jawo, dalli e ko nandi hen. Kala kadi jahowo sorbo ina jottiri ma won ndemo o sorbanto o ari mo jillu. Duuso kadi jeeya koye gueɗe dingiral. Kala curaɗo walla corbaɗo so ina hoota ko fedde makko fof duusatamo, rewɓe worɓe fof. Kala wuro kadi ina jogii mande aadi duuso to duusoɓe kaɗata. So jilliɗo yewtani on nokku aadi oto wi ɓoccitima. Mande aadi duuso ina wona lekki tulde walla kam nokku mantiniɗo toɓe kaɗata. So diwtani ɗon goto e duusoɓeɓe ina wawi diftade sakkos makko walla kutorgal ngal o wawa woppude caggal. Fof tan ko beele omo wasa hodde. Gila hade makko yaltude wuro ngo ni ina wawi ɓe cuuɗa paɗe makko walla goɗɗum ko ina haɗamo hoyade. Joni noon so tawi en gari e yewtere dingiral, yewtere e firu mum arwanigo ko kaldigal hakkunde ko famdi fof yimɓe ɗiɗo. Kono e kelmidi dingiral yewtere ko juɓɓudi ɓeɗo hakkille hakkunde surga e mbomri. Won hollirɓe fonno umori fuutatoro ko masina to surgaɓe mbombi jooɗoto ina kaala payka, ina cifta, ina tinda walla ina ndaara. Ko toon ɓe jooɗoto rewɓe keeda banggue, worɓe keeda banggue eɓe zirgodira. Surgaɓe ɓe berloɓe namde mbombi ɗi jaabo walla mbombi ɗi namdo surgaɓe ɓe jaabo. E nder namde mabɓe ɗeɓe mbiyata waggiɗi dagui, joƴi harmi, mawni kadi dagui ko holɗum. Liigi fetti, suufa haaɗi e womre ko holɗum. Ɗiɗo hodduɓe suudu ɓe tawdirta e mayru ko holɗum. Ko noon sukaɓeɓe gorata ha jangguina ɓekkor. Kono to Fuutatoro yewtere waɗi lelgo wongo hayso tawi lowdi gadanteri ndi ina heddi. Yewtere ko membitel ko ƴewndu e ɓeto hakkille suhu e nder zirgodiral. Ko surga e mbomri tan teldata e nokku goto ina wona suudu windu walla bowal pellitigal eɓe jewta. Surgo ƴeftaɗo koyngal mum fawa e mbomri ndi ɓe gona e yewtude. E nder yewtere mabɓe noon moni kala yiiloto ko teppude goɗɗo ko surgo hewno adade fuɗɗude yewtere. O wiya holko tati peƴata, holko jeeɗiɗi kalata, holko woni horde hofinde dow leeso, gay temedere ɗi guinol gotol ko holɗum, juuri juuri ala mbeelu ko holɗum. Jaami wuro kawo men tawmi ɓeyne kippi ɓeyne gajji ko holɗum. Jaami wuro kawa men dokkami longuel taarimi wuro tartimi wuro donkumi gasnere ko holɗum. Holko woni dindere nder maayo. Surgo ina zirgo mbomri ndi ina jabto so saggi o saggiramo. Kono kadi mbomri ndi ina zirgo kadi surgo. Kanko no wiya so ese wiima ya addan ɗum momi saha ceeɗu no mbaɗata. So ese wiima ya mahan ɗum huɓere nder ndiyam holno mbaɗata. So ese wiima ya mahan ɗum huɓere ha dow asaman holno mbaɗata. So ese wiima ya feƴƴinoy ɗum calɗi leydi holno mbaɗata. Ko ni ɓe gorata ha janga ɓe koota. Ni woni surgo yewriyama mbomri ndi yewri. Rendo ngo ina lelni kuule kaɗoje surgo nannude hen ko alano hen. So tawi jarabi nangi surgo ha wi ina janfo mbomri ndi ko
ɗum waɗi so ɗum waɗi suho debbo ina waɗa e makko battinande ɗe ina kollira kaari dey e yinno ko janfade kaari ma woni o seehi wutte makko ma o ŋaccimo walla o ŋatimo kono kadi ko jiidani ɗum o fentanamo jimɗi jenni e malli mbawɗi telɓinde jaɓɓal makko ko jiidani on fannu yewtere ina wonno yewtere tawa koye nder dingiral ko surgaɓe keedata banggue bombi keeda banggue on fannu ɓuuri herorade ɗum ko suhaɓe joloɓe so jirgudiral ngal wuuli ha woodi horiɓe jabtade jolɓe tawaɓeɓe ko kamen caggitaɓe fof noon hollirta ko rendo men hanki ko rendo hiñotongo ngo konngol woni ɓetirgal tolno hakkille pular ina jangina en so konngol ɓendi e nder reedu yaltata koyno fayi so namdal woni kalis jabowol wona kanŋe ete neɗɗo ko mbasu ko looyi fof ko ɗum yuppata joni noon garen haare hakkunde surgaɓe e boombi ɗemgal ñiiƴi ko hoddiɓe kono saaha fof ina pelmodira ko hono noon hakkunde surgaɓe boombi waɗirta luure mbawde yaade ha gonta firina hakkunde mabɓe so taƴre waɗi hakkunde mabɓe surgaɓe kewi ko lelnude peeje kada suhaɓe rewɓe ɓe yaltude e fijoji e ngoɗo rendo wellitare hadde suho debbo yaltude ko hidde ɗum ɓittude ɗum surgaɓe ɓe kewi ko rendinde ɓoccode guertoɗe jogo cabbi mandi guiloji e kaaƴe ɓudda boli kada bombi yaltude bombi ɗi kamen gujjiro wodato kawroy ina lelna peeje ina penta jimɗi jenni e malli sabu ko ɗum tan woni jogitari ndi ɓe jogui so surgaɓe ɓe tini ɓe ndenti diddatɓe beddoɓe ɓoccode ñolde so tawi ɓe nanguiɓe kadi ɓe piyaɓe ala o ko banam debbo walla ko sehlam kono harande ko muusi ko fof a yiyata mawɓe naata hen nde heewi tan heddade koye wudere sukru jamma sabu hay kamɓe haɓoɓe jamma ɓe so wehri cikkata ko wona kamɓe gonno e teskoyi noon ɓuuri wawde yiitinade harande fof ko surga mo welani lekki manam mo ɓurani yiɗede no fewi to banggue rewɓe basgol suhaɓe rewɓe arde dingiral ina addana surgaɓe fewjide gueɗe bonɗe ko wayno wujjoyde makkari wujjoyde guertoɗe astoyade fatata janano e ko nandi hen haare mabɓe kadi so juuti haare mabɓe kadi ko juuti eko muusi ko fof a tinata batutal mabɓe nden tawar ko moni hen fof hattima goɗɗo dartinta harande tan noon ko tiɗgol koye bombi ɗi calo dobde walla nattoyde hayso surgaɓe ɓe kellini nde ɗo haare ina jangguinen hunde to banggue rendiyankagal ina rokka moni fof andude janggo e jaam e nder dewgal holno wondirta e goɗɗo o so luural ari hakkunde mabɓe holno ɓe gurdata ɗum ina holliri en kadi suka ina rokka gueɗal e ndimagu e nder rendo men ha ko ɗum waɗi mawɗo ko hitti ko fof natata e luural dingiral joni noon garen dingiral e kiram
wiyete kiram ko kiidogol suka debbo haɗa ɗum yaltude e tawoyde yontande. Kala mawɗo kirowo ɓiyum haɗa ɗum yaade dingiral tawa wonko yawata hakkille on. Ko surgaɓe ina jogii gatulleji mumen ɗina kaɓoro mawɗo kirowo. So on mawɗo dañi dawol walla kirndol so ɗoftal gese walla sohla bawɗo wonde fof, suhaaɓe worɓe ɓe kewani nultade hen. O woppitte golle makko kankone o anda hen. Omo wawi ni haalandeɓe haaɓe jaɓanamo o nanga dawol o yaha tawa yiita toon hay goto. Waɗi noon ko hewɓe garata e dawol ko ruttude teddungal e awde fimde gurdima. Mawɗo kirowo nangira ko lundiɗo kuule rendo. Samba Moussa Pam yo yurmede Allah wone makko ene wiya kirowo yahata hay nokku wiyata ko nden wooda garɗo e mum yiɗa ɓiyum walla joom suudu mum yaha saabu nden wooda arɓe mum. So tawi en ngari jimri e gamri e nder dingiral, jimol e gamri ene rokka kabaruji kewɗi e nder rendu saabu ina wawi habrude en golle walla darde jeyɓe jimol ngol e nder rendu ngo ɓe jiyango. Jimol e gamri kadi ina kollita gonka e sifa taridi jomum. Dingiral noon ko nokku heblo ɗo yaltata sippirteɓe e nalankoɓe hewɓe. Dingiral kadi ko nokku eɓɓirɗo jimɗi keddiɗi e rendu ngo tawa ni ala jeyɗo ɗin jimɗi hayso tawi wontoɗi ketta. Kala dingiral so jimol kettogol banggue goɗɗo yettima dingiral gongal, duƴƴal ngal heddoto kono lowdi adande ndi wayloto nawde e taaride ngal dingiral. Jimɗi dingiral noon ina kollita lowe kewɗe gabbitiɗi e gilli, sihilagal, ndenka, kisal e molare. Wonto ɓe mbiyata danguelam sori e banda yalti e radio ji jomam gaynaka Allah. Danguelam weeli welani findina ɗaniɓe jomam yo Allah renam. Kala fof mo yiɗa nande danam ya Allah yo lelo e wirto ɓenna. Yimoɓe dingiral ina molo e jinnagu kaɓirɗe tubakoɓe kono kadi ina molo e bone hunuko e yitere. Joni noon garen hunde e jimɗi dingiral. Dingiral ko nokku pentirɗo jimɗi, nokku hebli nalankoɓe hewɓe yaltuɓe toon. Won hen kaaɗi e wonde nalankoɓe nokkuji mumen, woodi woɗɓe ɓe Allah rokki wonde nalankoɓe diwan ha nalankoɓe leydi. Jimɗi dingiral noon ala jeyɗo, ina heewi ni ko majja to fenta saabu to arno fof yaadinte koye gonka ngal dingiral. Joni noon so tawi en ngari e jimol biyetengol wango. Wango won miijo hollirgo wango adi yimede koto wiyete ɓokki sarankoɓe e hitande 1950 kono 1950. Eko Ismaila Sarr haali e jayde lasli tongode mum jeenayi ko hedde 1953 jimol wango ngol fenta. Pentuɗo ngol wiyete ko Hawwa Mettu jeeya ko ɓokki. Wiyama o yimanno ko mawɓe nokku o hajjoynoɓe. Hay jimri jiilal ndi koye maale bangugol. Kanko Hawwa Mettu o maayi koye ɓesnugol sabu nde o yimata nde ko cowinoɗo. Mataw ni ko ɗum waɗi jimol ngol wiide wango leeli addi mbeejor sabu debbo reedu wawa wangade. Kanko Hawwa Mettu woni moɓe jimata e wango ɓe mbiya dikkel yo e Hawwa bandu aali dikko kolle ñañoji
aga jaali billi e gaynako jaalu yo hoto jaalam ñalli jaalu leeli ma won gabbiɗo sukka yeewi toon jaalam ñalli wango leeli wango e wangade wanganani doora e mahmudu dooro biɗo daƴƴere ɓuuri haala hew ko noddi ko lemsende wango yooɗi koye nasol Touba jaysilo ina yaada e gudi Touba woyli Sidi woyi Amadou Dabbo wonto Sidi haggi e kelele Demba Sidi mbawkon mbaynima Ali yokko Ali Sarr bandum gorko Hawa Mettu Doro ko ngujjiya ko gorko mo hewani haala ko ɗum waɗi omo wiyamo Doro biɗo haala hew ko noddi ko lemsende lowdi jimol noon waɗi waylo tugnade e yimoɓe kono kadi tugnade e diŋire kanko Hawa Mettu o rutti e joomi ko koye jibinirgol e hitande 1993 e caɓanɗe 13 1953 kono jimol ngol lollini ɗum ko bellel daali mo walande wiyama noon o yimanno ko mawɓe okkinaɓe yanoɓe hajjoyde miijo wango ngo keɓɗen e Mamoudou Guissé lollirɗo Doro Guissé wiyen wango ko jennol faade debbo desanoɗo gorko mum ɗanni gorko woni toon ko juuri caggal mum debbo woni reedu gorko to wonnoto felliti artude kono hade makko artude o yiɗi ko yaade makka o hajjoye kanko e joom suudu makko mo woppi wuro o neldama paas kono andama gay ko cowiɗo nden noon so ƴekiraɓe makko loowi ina nguna gona yimde ina mallamo wango o woni hajju wango leeli e wangade wango leeli yo wango addi mbeejor sabu debbo reedu wawa wangade to banggue lowdi to miijo ngo ina nanni kono woni caɗele ɗe tan ko en mbawa andude saaha o nokku o jimɗo walla jimaɗo ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela mataw ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi jokken kadi ha hande e jimɗi dingiral jimɗi mbaɗi hen no waalo Fendo en mbaɗi hen no Mayel en Delliya en e ko way noon koye jewte goɗɗe wonata so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama